Hey banndiraaɓe, caɗeele ngase e renndo. Aɗa jogii caɗeele e eɓɓooji, waɗ feere njokkondiraa e Ceerno Alaji Yero Sow. Alaji Yero Sow noon jeyaa ko toon to Jolof, nokku biyeteeɗo Kuwe. Hey banndiraaɗo, woto feccu. Alaji Yero Sow ko jaabanaaɗo duwaaw, joom loɗɗe juɓɓuɗe, juumtuɗe. So a meeɗii lootaade e leɗɗe makko, ina wayno ko fartaŋŋe tan wonantuma. Omo waɗa listikaar, omo ñaagoo geɗe udditaare. Njiɗɗaa ko tineede e naneede e anndeede, walla aɗa jogii place, aɗa yiɗi place o, yimɓe ɓe kala nootitoo ɗum ne haanirta ni henna, walla ngonɗaa ko ladde, aɗa ɗaɓɓa kayitaaji, aɗa ronki dañde, caɗeele ma ngasi. So tawii kadi ko rewɓe yiɗɓe dewle, yo ɓe mbaɗ feere ɓe ndogana Alaji Yero Sow ko ɓuri yaawde e yaacaade. Won heen ko resɓe ngalaa ɓesngu, ndogee ko ɓuri yaawde e yaacaade. Kono noon fooɗantooɓe bannge leyɗeele, ene wayno so on njettiima mo, a heɓat leydi ma e junngo ma nde haanirta ni henna. Ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma, kañum en njiɗi tan tigi rigi haa jooni ko dañde, dañal. Ɗum noon, so tawii wonde o lootiima, ina hasii ko njiɗɗaa ko keɓa ɗum nde haanirta ni henna. Kono kadi omo safra ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma hakkillaaji mumen koko mbifta, kono omo safra ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma wonduɓe e ñabbuuji. Kono so tawii on ƴeewii hannde couple-uji ɗi, joomum en ene manki faamondirde. Ɗum noon, so tawii wonde a ronkii faamondirde e gorko, gorko ronkii faamondirde e debbo, ene njiɗondiri, ene njiɗi heddodaade, njehee njiiloo e ɗe Alaji Yero Sow. Hey banndiraaɓe, e mon yiɗɓe jokkondirde e makko kala, ene waawi waɗde oɗo numéro, 77 394 13 51. Banndiraaɓe, yillaade Alaji Yero Sow ko heɓde raha e nder nguurndam mum tigi. Kono noon woto njejjitee Alaji Yero Sow ko kaayanaaɗo e ɗo bannge ngoraagu tigi.